bandiraɓe tedduɓe dajaba e gardugol Ndiaye Hamidou Ndiaye en payi Jañnjooli. Jañnjooli Satigui Sule Ndiaye Jañnjooli ngal gurel janji jam wuro Babou-Alfaa yero. Jañnjooli hoɗe jeeri jiimi e waalo. Jañnjooli ko pucci Satigui Sule Ndiaye ko ɗi pucci janjoji janji jam. Jañnjooli e jambereɓe ko ɗon rewɓe ɓe jarfuma. min kooti rewɓe sende beeli cowi fala tumbe yillingo ha hese mama ganna ngare ko hen jeeri Allah. Jañnjooli wuro culiɗe cayale. Jañnjooli ɗoogue e murtode. Jañnjooli kelle e badde koten dindeje laamu wuro sirfel jatti sende wuro Bokara Mamoudou mbarodi anni Jañnjooli. siba seeɓa ñiiƴe siba wojja guite siba heewo ungaali ngay tekka dande ngay songi nayyi gayni ñalbi ngay songi naggel Ndiaye ko ɗon nde songi wortorde. min noddi dadiɓe min noddi jambereɓe sawɓe kuure condi siba uddi boli jolɓe jontaɓe ndi uddi boli nde hande laabi boli bili e Modou Boubou laawol guele doki maayo. min noddi jambereɓe Bocar Kame Oumar Samba Daoud e Harouna Diallo Gobi Abdallah Modi ɓe pelli ngay tekka dande. barminannode barminama Gorbal naati e Caŋe takkusan e ñalngu moƴƴu sallino ummi Dowoyra ndew ari ha ɗoki boye o toyi Gorbal tullinima mbabba ina lappi e cumaji. congannode warama ko ɗon coyat ronda ha to Galiyal Sérif Jawli Gorbal natir kikiɗo ɗon wajjere huɓɓi foyre. bandu pende e miñol kodda kaw Abdoul Souleymani so nangue ngue fuɗi janggo nayi kumte e jawdi oro ma oga e Jañnjooli ndendu sincane sincu garba foof ngar jeeɗi yo gayyi hollam yaranoma cañ cakka ko yaranoma fullodu ko yaranoma pulogel ko yaranoma ceewe ko yaranoma Beelel Koyle ko yaranoma ɓulel ɓokki ko yaranoma. Jañnjooli ngal gurel janji jam kataji ko ɗon bawɗi almari duƴƴanno e hanke ma mbargo Sara e mbargo Asek ari ñiwbo e Modi Boubou laabi celi e mbuɗumawol murtoke gajje tallande ñiwo murtukon towi poti e barkewel Sokkoru murtoke Labbo Mballa Demba Alpha Ciliki Samba Thioyo Beeli Cowi Ranno e Bili ñumbilingol e ɓundu bandagel luggere kooli e canguel diŋali ko ɗo woni Jañnjooli Satigui Sule Ndiaye Jañnjooli ngal gural janji jam dajaba.